Akumodon on Jabbama. Today we are going to talk on the household. Wuro, gure, darowa, daroje, jungoyel, jungohoy, jungoyel ngel koholi, jungohol kol koholi, bojirga, olloje, moɗayel ko moɗare, moɗohoy ko moɗaje, danki, dankije, wurdore, burde, bargore, bargoje, tasa, tasaje, foto, fotoji, maadi, madeji, fanfo, fanfoji, suudu, suuɗi, leeso, leese, fayande, fayanɗe, leydi, leyɗe, buuwirgol, buuwirli, laaɓi, laɓe, nebbam, nebbamji, albasa, albasaje, lamɗam, lamɗam, masardi ko butali, masaraje, mangoro, mangoroje, sayi, sayiji, ndiyam, ndiyamji, ndiyam yarki, ndiyamji yarki. Thank you very much. We will see you for the next video. Nyallen jam.